Giɗo am jom ñalngu altine, Annabi on woni ɓurnaaɗo winndere. Armatu giɗo am jom ñalngu altine, Annabi on woni ɓurnaaɗo winndere. Armatu giɗo am jom ñalngu altine, Annabi on woni ɓurnaaɗo winndere. Sallallahu alayhi wa sallama. Musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe Ayawo Weltaare TV, Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe. Anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. En Allah jooma, ngir juulde maaje. So ndaneeri filtiima ɓaleeri, buuɗal yurmeende fere feeñay winndere, feeñay ɓataake binndaaɗo. Aamde 28 seeto hitaande 2025, ɓataake men fahati koye ganndal. Jom ñalngu altine, Annabi. En njetti joomi men, tagɗo en, konnuɗen hakkunde jeeri e waalo, wi kam tan yen ndew ɗum. Ko altine, sabu barke Annabi. En njuule Annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo korsuɗo, korsuɗo e ɓerɗe men, mo njamirɗen yen njuule kala sahaa. Jibrilu arana. En nduwaniima jinnaaɓe men, jeyɓe sababu woodeede men e o duniya. En njetti, en njaari halifa men diine aada kala. Khadijatu, heɓi barke altine. Musidɓe tedduɓe, taweteeɓe jookli winndere, Senegal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée, diaspora o kala. Moni pop ɗo woni, min calminiima, min njuurimaama, min ñaagimaama du'aaw, min nduwanimaama. Enen kala en ndenti, en mbi alhamdulillah. En ñaagiima yaafuya noon, daande ne nannga no feewi. Tawno koye maɓɓooli mawɗi ngonɗen. O sahaa kala ngonɗen koye njillu men toon to reedu Fuuta. Nguleeki ki, diƴƴe ɗe, keneeli ɗi, pusiraaji ɗi kala. Ɗum jeyata sababu o sahaa mo njiiɗa kala. Daande mum koko nannga, kine koko nannga, becce koko nannga, e kala sifa noon. Yo Allah reen. Alhamdulillah, en njetti joomi men, en njuule Annabi men tedduɗo o, sallallahu alayhi wa sallama. Gila ñande 29 lewru mars, mbayritiɗen e yewtere men buuɗal yurmeende taarihaaji annabaaɓe, hakkunde meɗen e giɗo men, sehil men, ɓii neeni men, Ceerno Haali Abdullahi Sy. Kono gila nden noon, eɗen celli, eɗen e jam, ko nanngunoode tan e waasde jooɗaade e yilloynoode cuuɗi meɗen, banndiraaɓe e musidɓe e sehilaaɓe kala, ɗaɓɓoyde duwaaw e jokkoyde enɗam. Alhamdulillah, ko dañaa kala koko rennda, yo Allah yeɗen e moƴƴere. Eɗen njetta, eɗen njaara musidɗo men, giɗo men, sehil men, ɓii neeni men, Ceerno Haali Abou Ba, e darnde mum yonde feewnde yuɓɓunde tabinde e ɗe jeewte juɓɓuɗe ko faati e buuɗe yurmeende, gila to cellal ɓalli, haa e dewle, haa e taariindi, haa e gonaangal e wasiyaaji kala. Yo Allah yoɓe moƴƴere, ya Rabbi, ya Rahman. Denndaangal Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe, Weltaare TV kala, moni kala e darnde mum, yuɓɓunde feewnde tabinde yaadunde e jamaanu, ɗo joomum heedi kala, min calminiima, min njuurimaama, min mbeltanimaama no feewi. So haaji Allah Rahmaanu noon, yeewtere men buuɗal yurmeende taarihaaji annabaaɓe, ɗo e dumunna garawo seeɗa, ma mi ƴeew yeewtidde e giɗo men, sehil men Ceerno Haali Abdullahi Sy, ko faati e taariha Annabi Nuuhu, momin puɗɗi min ɗacciri on ɗon. So Allah jaɓi min ƴeewa jokkande mon on taariha no fotiri kala, ɗo haaɗi kala, no Allah haajiri kala, fof woni koye jaati Allah subhanahu wa taala. Kono so Allah jaɓi mamin jewtide en ngam dusundirde e mon, sabu oɗon jiɗi, oɗon paama, oɗon korsini, oɗon teddini. Yo Allah ɓeydan en jam. Alhamdulillah, en duwanima jinnaɓe men no moƴƴi, hebbinɓe duwaw, duwaniɓe windere nde kala. Kono kadi eɗen jetta, eɗen jaara Ceerno Ahmadou Tidiane Alpha Mama Siley to Kay Hayɗi, gorko julɗo, gando moƴƴo, laaɓɗo reedu, tabitɗo, cuusɗo, kaaray sire baawɗo teddinde, teddinoowo. Amin duwoyo duuso ngo ɓooy. Min e musidɗam, giɗam, sehlam, Haali Abouba, e Ahmadou Mbaye, Makam Couture, iwɓe to Nouakchott, min giwɗo to Ndulmaaji, ne wonde délégation, Samba Sarr, mi salminima, Ibrahima Sarr, hamin mbawi yettade ɗon ɗo Kay Hayɗi, Ceerno ka moƴƴo, a bismima amen, a teddini amen, Ceerno yo Allah reen, yo Allah suur, ka moƴƴo Ceerno. Won ko heewi ko min ji e ma, e sifaaji goɗɗi e keewɗi, kono so Allah jaɓima min gartoy heen, so haaji Allah, nde tawno neɗɗo cuusɗo, caasɗo, kaaray sira, jiɗɗo goonga, pawiɗo e goonga, kono kadi baawɗo yidde, baawɗo jaɓɓaade, baawɗo yewtidde hoɓɓe mum, weeɓaani. Min calminiima Seydi Ba, ya wuur ko heewi, yo Allah reen. Ko noon ne kadi en calmini denndaangal awqaali jeeri e waalo, lomtiiɓe awqaali jeeri e waalo kala, ko wayno Ceerno Moussa Mbennar, Ceerno Ousmane Mbennar, Ceerno Ahmadou Sarr, iwɓe e ɗe gure, lomtiiɓe yimɓe mumen, lomtiiɓe awqaali jeeri e waalo, ngari haa to cuuɗi men Ndulmaaji, ngam salminde e juuraade e jokkude enɗam. Yo Allah yommon moƴƴere, nganndede kala gonɗo e awqaali jeeri e waalo, naate ɓerndam he tene yaltata abadan. Yo Allah yommon moƴƴere, ya Rabbi. Mi salmini denndaangal enɗam Mbennar kala, mi salmini denndaangal enɗam Sarɓe, denndaangal enɗam Njanoor, Malor, Kobor, e woɗɓe e woɗɓe kala taweteeɓe toon e dow innde mooɗon. Ko noon ne kadi Weendu Booseyaaɓe, en calmini Ceerno Jibi Konte e timmingol nde deftere e ngo bismaango, nde njaade délégation timmuɗo, musidɗo men Ceerno Al Huseynu Kan, Ceerno Ibrahima Sarr, Ceerno Al Hassan Thiam, haa toon to Weendu Booseyaaɓe, ballal banndiraaɗo debbo tedduɗo o, Sokhna Aminata Gise, gardiiɗo dental yiɗɓe Sarr Abdoullahi Sarr, Ceerno Haali Abdoullahi Sy, jaɓɓungal mon paayodingal, ko noon ne kadi aan e Sokhna Faat Jaañel, moƴƴo laaɓɗo reedu duwanaaɗo, taw ko joom galle mum duwani ɗum, e Sokhna Aminata Thioye, moƴƴo moƴƴinɓe, e Sokhna Coumba Dioum, e denndaangal délégation almuɓe Baayi, toƴƴiɓe daaɗe yimɓe jime belɗe njaɓɓori en, haa naatɗen dental ngal. Ceerno Jibi Konte bismi en, rokki men konngol. Yo Allah yoɓe moƴƴere. Ceerno Jibi ka moƴƴo, ka ganndo, ka cuusɗo, ka kumpitiiɗo, ka laaɓɗo reedu. Yo Allah reene, reendu ma e ganndal maaɗa. Noon ne kadi Ceerno Ibrahima Sall woni Ceerno Sall, Khadimul Qur'ana, ɗo Sinthiou Mbaal, min nawtuma haa to Dumga, joom duɗal kuɓɓungal, jeyningal, riiwti niɓɓere, jannginoowo Qur'anil Karimu halla, pecce jamma weendogo haa e ñalawma kala, loowoowo Qur'aana e becce almuɓɓe e nder reedu Fuuta, ɗo sukaaɓe ngoni sukaaɓe, mawnida e ganndal, karallaagal e pinal e ƴoyre, ɓattiiɗo ɓe almuɓɓe yeewtidooɓe e mum, ya wuur ko heewi Ceerno Sall, e ngoye ziyaara baɗɗo faayiida mo min njittiiɗo ma, min tawma ɗon, min tawdima e almuɓe kala. Yo Allah yoɓe moƴƴere, ya Rabbi, ya Rahmanu. Ɓurnaɗo jibina ko yawmu altine. En Allah. Alhamdulillah, eɗen jetta Allah, eɗen jaara dendagal Somananaɓe kala. Somana noon tawete ko hakkunde Ngijilon e Sadel, wuro wango fayida, wuro annora, wuro leelawal, wuro pinal, wuro paamal, wuro julɓe, kono kadi ko jaɓɓotoɓe, bismotoɓe, yiɗɓe koye mumen, alhamdulillah. Sohna Bandel Silla, mi salminima, mi salmini dendagal rewɓe wuro ngo pop e dow inde ma. Ko noonne kadi en calmini Ceerno Abdoul Cheikh Silla, joom wuro, walla mbiyen almami wuro ngo, gando, nunɗuɗo, cuusɗo, kaalowo goonga. En calmini dental jamangal pop e dow inde maɗa. Ko noonne kadi Ceerno Moussa Bocara Silla, mbiyen mo be Silla, joom wuro wuro ngo. Mi salmini wuro ngo kala e dow inde ma. Ko noonne kadi Cheikh Silla e dendagal bandiraɓe kala, tumane garɗen ɗon. En mbaɗen conférence dabbo, kono belɗo, jaɓɓungal wuro ngo e jaɓɓungal mon, teddungal mon e duuso mon. Yo Allah yommon moƴƴere, ya Rabbi, ya Rahman. Njehen ha to Wudduru, lewe jimmiyaɓe Gesel Maaro Dankel Tamroje, sa yiɗi mbiya lewe Njayɓe, fof ne yaha nde tawno koɓe neɗɗo goto. Hakkunde Wudduru, enɗam gonɗam ɗon ɗam ko enɗam gotam. Sohna Khadijatou Seydi Dia, min calmini, min juurimama e teddungal ma, e fayidagal ma, e ballal kaw Sadou e dendagal enɗam tiggere naɓe kala, e ndulmaji naɓe kala, e ngol lappol e ɗi lappi, ma en gartoy e ko heddi ko so haaji Allah Rahmanu. Musidɓe tedduɓe, mbiɗen ko gandal. Gandal noon woni kala. So en kaali hande gandal, njeheten ko ha toon to Gurel Hayre. Gurel Hayre noon tawete koye leydi Mali to Nioro. Taw yen toon Ceerno Mahamoudou Bagodine Ath, gardiɗo duɗal hetto paama ngal Gurel Hayre, ɗo sukaaɓe rewɓe e worɓe jangata o Alqur'anil Karim, pira ɗum e ɗemngal Fulfulde, janga duwuji, janga juulirɗi, moolorɗi, nonne kadi e kisnorɗi e kala mum salligaaji e lotle, ƴiiƴiije e dewe kala moftiiɗe o sariya Allah. Ɓe sukaaɓe ene loowe e nder koye maɓɓe, ɓe mawnide heen. Ɗum noon Ceerno Mahamoudou Bagodine, min mbima Seydi Ath, yo Allah reene, suurma, reena denndaangal jannginooɓe kala ɗo mbaawi wonde, taw kadi ko loowooɓe haala Allah, loowooɓe keeri Allah, sariya Allah, e becce sukaaɓe mawnide heen, nde tawnoo ɓe mbii ganndin cukalel walla anndinde cukalel wayi kono diidol haayre ka naksiminal hajar iwata, firtotaako, momtotaako so tawii ɗum hesi ɓodi waɗi markande timmunde. Ceerno Mahamoudou Bagodine, en calmini denndaangal wuro ngo kala, kono en calmini joom wuro wuro ngo, almaami wuro ngo, woni Ceerno Haadi Njaaye galle mum, e enɗam mum, e miñumen, e denndaangal wuro ngo kala, en pawi e dow innde makko. Ko noon ne kadi en calmini jeunesse wuro ngo kala e dow innde ma, noon ne kadi Ceerno Bokara Mamadou Dem, ɗon ɗo Gurel Hayre e denndaangal yontaaɓe wuro ngo, daraniiɓe ɓamtaare wuro ngo, e dow innde maɓɓe, en calmini ɓe kamɓe kala, en njuurimaama ɓe. Alaa no mbatten so wonaa seeɗa kettoɗen duɗal Gurel Hayre, sukaaɓe rewɓe, julmo wuuri mo ɓe mbaɗani Sar Abdoullahi Sarr, kono kadi koye dow duwuuji e firo Qur'aana seeɗa no fotiri kala, njeheten ko haa toon to wuro Hayre, kettoɗen ɓe. Ɗum noon Gurel Hayre haa to leydi Mali, min calmini on. Annabi on woni ɓurnaaɗo wi. Aha, min feeñi annabi koye ñalngo altine, annoora jalbi sattima moƴƴere. Ngal hetto paama ɗo e Gurel Ayre ne ara waɗande men ceerno men, ceerno Abdoulaye Sarr, lefol julmo wuuri e denndaangal fulɓe fof e kala julɓe to ngoni mbeltiniraama lefol ngol. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lezina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Min paami oɗo Fatiha, min njiɗi pirtana min e ɗemngal Pulaar. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Piren fuɗɗoraade innde Allah, joom yurmeende, huuɓtidinde aduna, heeriinde heewnde to laakara, jettooje koɗe Allah, tagɗo winndere, arrahmani arrahimi, yurmeende huuɓtidinde aduna, heeriinde heewnde to laakara, maliki yawmiddin, laamɗo ñalawma diine, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ko on min ndewata, ko on min mballikini, ihdina siratal mustaqim, ya yawtin min laawol poocingol. Siratal lezina an'amta alayhim, laawol ngol newnuɗa e dow maɓɓe, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Ko alda e tikkande ɓe kadi ɓe ngona majjinaaɓe. Amin. Hafsatu Mamadou Camara. Mbeɗa ara waɗande en du'a subaka. Allahumma agfirli warhamni wa tub alayya innaka anta tawwabu rahim. Allahumma inni as'aluka khayra hazal yawma fathuhu wa nuruhu wa barakatuhu wa hudahu wa uzu bika min sharri ma fihi wa sharri ma ba'dahu. Allahumma ajal hazal yawma salahan wa wasiduhu falahan wa akiruhu najahan wa ajalli khayru duniye wal akhirati ya arhamar rahimin. Min paami oɗo du'a, amin jiɗi pirana amin mo e Pulaar. Allahumma agfirli warhamni wa tub alayya innaka anta tawwabu rahim. Firo mum e Pulaar, toowal ma aan Allah, yo a yaafo mi, kadi yo a yurmo mi, yo a jaɓ tuuba buya am, ko aan woni jaaftooɗo njurumdeere. Allahumma inni as'aluka khayra hazal yawma fathuhu wa nuruhu wa barakatuhu wa hudahu. Toowal ma aan Allah, min dey mbiɗo ñaagi ma jam oɗo ñalawma, udditaare makko, e annoore makko, e barkeeji makko, e peewal makko. Wa uzu bika min sarri ma fihi wa sarri ma ba'duhu. Kadi mbiɗo mooli ma kala worodde wonde e makko, e worodde wonde e caggal makko. Allahumma ajal hazal yawma salahan wa wasiduhu falahan wa akiruhu najahan wa ajalli khayru duniye wal akhirati ya arhamar rahimin. Toowal ma aan Allah, ya waɗami o ñalawma peewal e hakkunde makko daɗal e wortorde makko wuni. Ya wanna moƴƴere aduna e laakara, o jurmotooɗo yurmotooɓe. Miino Huloy Abdullahi Tamburo. Mbeɗa ara janngande en duwaaw alasara. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu, wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Allahumma ya da'imul fadli alal baqiyati, wa ya basidul yadayni alal udiyati, wa ya sahibul mawahibi sinniyati, wa ya dafi'ul bala wa balayati, salli ala sayyidina Muhammadin khayri wara sajiyatan, wa ala ahlihi wa ashabihi bararat taqiyatan. Faghfir lana ya zal ula. Min paami oɗo du'a, amin jiɗi pirana amin mo e Pulaar. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, deweteeɗo goonga alaa so wonaa Allah, gooto mo alaa denndidiijo. Lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu, kanko jeyi laamu, jettooje koɗe makko, guurnoowo baroowo, wa huwa ala kulli shay'in qadiru, kanko kala huunde ko o kattanɗo. Allahumma ya da'imul fadli alal baqiyati, toowal ma aan duuminɗo ɓuri e kala tagoore, wa ya sahibul ma, wa ya basidul yadayni alal udiyati, o bertuɗo juuɗe mum e dokkal, wa ya sahibul mawahibi sinniyati, o jahdiiɗo ɗo o joom senaare, wa ya dafi'ul bala wa balayati, o duncoowo pergitte e musibbaaji. Salli ala seydina Muhammadin khayri wara sajiyatan, yo a juul e koohoowo amen Muhammadu, ɓurɗo kala tagoore cembinaama, wa ala ahlihi wa ashabihil bararat taqiyatan, kanko e ahleeɓe makko e sehliraaɓe makko, ɗigganɓe diine ɗoftiiɓe. Faghfir lana ya zal ula, yo a yaafo mi o joom toowal. Mbeɗa ara janngande en du'a futuro. Allahumma hazal ikbaru leyluka wa idbaru naharuka wa aswatu du'aika wa huduru salawatika wa suhudi malaikatika fa agfir li zunubi wa tajawaz anni sayyiati. Allahumma anqilna min zulmi masiyati illa izzati da'ati. Min paami oɗo du'a, min jiɗi pirana amin mo e Pulaar. Allahumma hazal ikbaru leyluka, toowal ma an Allah, ɗum ko kuccuki jamma ma, wa idbaru naharuka, e destogol ñalawma ma, wa aswatu du'aika, e sawtoji noddoɓe ma, wa huduru salawatika, e njuuluji garoji e ma, wa suhudu malaikatika, e cettogol malaikaji ma, fa agfir li zunubi wa tajawaz anni sayyiati. Ya yaafo mi goopi am, ya momtu pergitte am. Allahumma anqilna min zulmi masiyati, toowal ma an Allah, ya yaltinami kirhirde goopi, illa izzati da'ati, fayde sembe ɗoftaade ma. Min Maymuna Ousmane Ly. Hannde ko min Hafsatu Mamadou Camara ara janngande mon oɗo duwaaw. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yaudu salam, fa hayyina rabbana bisalam wa adkhilna aljannati daraka dara salam, tabarakta rabbana wa ta'alayta ya zul jalali wal ikram. Min paami oɗo duwaaw, min jiɗi pirtana min e ɗemngal Pulaar. Allahumma anta salam wa minka salam, toowal ma an Allah, ko an woni kisal, koɗo ma woni malal, wa ilayka yaudu salam, ko e ma ruttoto kala ɓural, fa hayyina rabbana bisalam, ya wurnu min an jeyɗo min e daɗal, wa adkhilna aljannati daraka dara salam, ya nannu min aljanna galle maɗa galle yurmede, tabarakta rabbana wa ta'alayta, barke ma an joomi amen e toowal ma, ya zul jalali wal ikrami, o joom sembe e teddungal. Hafsatu Mamadou Camara arat artuɗo e moɗon janngande mon duwaaw geeƴo. La ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallahu ahlun ni'mati wal fadl wa sana'il husni. La ilaha illallahu wa la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ddina walau karihal kafirun. Allahumma tub alayya qabla al mauti wa hawwin alayya sakratil mauti wa arhamni indal mauti wa la tu'azibni ba'dal mauti ya khaliqal mauti wal hayat. Rabbana tawaffina muslimina wa alhiqna bi salihin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Min paami oɗo du'a, min jiɗi pirana min e ɗemngal Pulaar. La ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, dewateɗo goonga ala so wona Allah, gooto mo ala dendidijo, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun, jeyɗo laamu kadi jeyɗo jettoje, kanko kala hunde ko kattanɗo. La ilaha illallahu ahlun ni'mati wal fadli wa sana'il husni, dewateɗo goonga ala so wona Allah, joom nema e ɓural e senare peewal. La ilaha illallahu wa la na'budu illa iyyahu, dewateɗo goonga ala so wona Allah, kadi min dewata so wona kanko, mukhlisina lahu ddina walau karihal kafiruna, min laɓɓina diina hay so heferɓe gañi. Allahumma tub alayya qabla al mauti, yo Allahu jaɓanam tuubu buyam ko adine maayde. Wa hawwin alayya sakratil mauti, kadi ya a newnanam kaaɗeeki maayde. Wa arhamni indal mauti, ya yurmomi sahande maayde. Wala tu'azibni ba'dal mauti, wata leptam caggal maayde. Ya khaliqal mauti wal hayat, o tagɗo maayde e gurdam. Rabbana tawaffina muslimina wa alhiqna bi salihina. Joomi amen, ya war min julɓe, mbattoya amin e moƴƴuɓe. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Yo Allahu ɓeydu yurmede e kohowo men Muhammadu, o hisnamo. Mbeɗa ara janngande mon du'a o sallifana. La ilaha illallahu ahluni ni'mati wal fadli wa sana'il husni. La ilaha illallahu wa la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ddina walau karihal kafirun. Allahumma anta ta'lamu zunubana fa aghfirha wa ta'lamu uyubana fasturha wa ta'lamu hawaijna faqdiha wa ta'lamu amradina fa ashfiha wa ta'lamu muhimmatina fa akhfiha. Rabbana tawaffina muslimina wa alhiqna bi salihina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala jami'il anbiya'i wal mursalina. Wal malaa'ikatul muqarrabiina wa sallim tasliman bi rahmatika ya arhamar rahimina. Min paami oɗo du'a, min jiɗi pirtana amin mo e ɗemngal Pulaar. La ilaha illallahu ahluni ni'amati wal fadili wa sana'il husni. Dewateeɗo goonga alaa so wonaa Allah, jom neema e ɓural e senaare moƴƴere. La ilaha illallahu wala na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ddina walaw karihal kafiruna. Dewateeɗo goonga alaa so wonaa Allah, min ndewata so wonaa kanko, min laɓɓina diina hay so heeferɓe ngañi. Allahumma anta ta'lamu zunubana fa aghfirha wa ta'lamu, toowal ma aan Allah, aɗa anndi goopi amin, ya yaafo min, wa ta'lamu uyubana fasturha, kadi aɗa anndi ayibaaji amin, ya suuru min, wa ta'lamu hawaijana faqdiha, kadi aɗa anndi haajuuji amin, ya feewndan min, wa ta'lamu amradana fa ashfiha, kadi aɗa anndi ñabbuuji amin, ya ñawndan min, wa ta'lamu himmatina fa aghfirha, kadi aɗa anndi himmeeji amin, ya heedan min. Rabbana tawaffina muslimina wa alhiqna bi salihina. Joomi amen, ya war min julɓe, mbattoya amin e malaaɓe. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Yo Allah ɓeydu yurmeende e koohoowo men Muhammadu e denndaangal annabaaɓe, wal mursalina wal malaa'ikatul muqarrabina wa sallim tasliman bi rahmatika ya arhamar rahimina. Nulaaɗo e maleykaaji ɓallinaaɗo yurmeende Allah, yo Geno yurmo hisno ngam yurmeende ma, o jurmotooɗo yurmotooɓe. Min o Jawli Usmaan Li, janngoowo duɗal hetto paama ɗo e gure Hayre ngo Fuuta. Jannginta kam ko Ceerno Mamoudou Bagdin Asimu Sewndo ngo Fuuta. Machallah, machallah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. En jettiri ɗum Allah subhanahu wa taala. En juule annabi o sallallahu alayhi wa sallam. Yaade men haa toon to gurel Hayre. Ma heewɓe noon mbi ma taw nawi en Fuuta ko ñamoyde ñebbe tan haa daande ronki yaltude. So Allah kam ene heen jeya, alaa ko mbaawɗen heen. Ɗo ngarɗen fof ma luuƴiɗen ñebbe tan haa ndonken waawde haalde. Ɗum jeyi sababu noon oɗo sahaa kam ma dirmali ɗi keew noon. Kono kam ma ñebbe ɗe ngare mon. Ɗon calminɗen Sokhna Haba Gueye. Mi tooñataama noon. Min calmini, min njuurimaama, min mbeltanimaama no feewi. Noon ne kadi Sokhna Maymuna Thioub, gardiiɗo dental yiɗɓe Sar Abdoulaye Sarr to Nouadhibou, e gardugol Ceerno Ousmane Ly e denndaangal yaadi mon kala. A jaaraama, njillu ma haa to cuuɗi men Ndulmaaji. Yo Allah yoɓe moƴƴere, jokkere enɗam timmunde mbaɗɗa nde, Ceerno. Mi salmini Ceerno Moussa Dia, mi salmini enɗam ɗam pop, ɓesngu fof. Yo Allah ɓamtu, reena, suura, hisna. Ya Rabbi, ya Rahman. Yo Allah leerɗi noon haa ɓuron leelewal 14. Jalbina, darjina, huɓɓa fooyre nde haa ɗo nde ñifata abadan. Denndaangal Tiggerenaaɓe kala, en calmini, en njuuriima ɗumen. Wela kosam, Mika'ilu Ba. En calmini, en nduwaniima Sokhna Cila, joom teddungal. Noon ne kadi e miñi men Sokhna Habi Sarr. E denndaangal enɗam Tiggerenaaɓe, kono kadi en nduwiima, en nduwaniima denndaangal enɗam Saarɓe, en nduwaniima denndaangal enɗam Tiggerenaaɓe kala. Jaltugol aduna baabi men, Baaba Demba Ngaari, Demba Sarr, toon to leydi France, jogorɗo artireede ɗeɗo henna balɗe, weleede Allah e ma, aan e denndaangal maaɓe julɓe kala. Mi duwaniima galle o, mi duwaniima ɓesngu, mi duwaniima hannde o afo galle o, woni miñam Ngaari Sarr, mi salminiima, mi duwanimaama. En duwaniima denndaangal enɗam Saarɓe to Ndulmaaji haa to Tiggere kala. Alhamdulillah, en mbeltiniima ɓeɗo sukaaɓe rewɓe haa toon to Gurel Hayre, duɗal hetto paama. e gardagol Ceerno Mamoudou Bagodine. Min mbeltiima no feewi e ɗi duwuuji, e ɗi faccirooji, firooji laaɓtuɗi ɓe sukaaɓe rewɓe. Ngal ganndal pinal ngal loowata e ɗe becce ɓe sukaaɓe. Yo Allah lowru noon ɓural e deeyre e ganndal e jam e becce ma e ɓernde ma e terɗe ma e ɓanndu ma kala haa ngonta cellal ɓolal, ya Rabbi, ya Rahman. En ñaagi Allah, yo Allah ɓeydan en jam, ɓeydan en hattan, kono mbatten hakkillaaji e jannginde sukaaɓe. Mbatten hakkillaaji e wallitde sukaaɓe. Mbatten hakkillaaji e wallitde duɗe ɗe. Hono no Abdoul Tamboura wallitta duɗe sukaaɓe, hono no Sohna Rahmatullahi Guèye wallitta duɗe sukaaɓe, hono no Sohna Haaji Yahya Sarr waɗata wallitta duɗe sukaaɓe, hono no heddiiɓe, heddiiɓe, heddiiɓe kala mbaɗata ngam wallitde duɗe sukaaɓe almuɓɓe haa ndaña ganndal. En ñaagi Allah noon, yo Allah ɓeydan en jam, ɓeydan en suturo, ya Rabbi, ya Rahman. So buuɗali rumeende feri feeñi, feeñjey ɓattaake, ganndal, koye o sifa hannde ngarɗen, keɗki malaaki jam, yo jam Allah ñallan en, musidɓam tedduɓe, kono kadi hono no Sohna Aminata Baaba Sule waɗata kañum ne kala sahaa e ballal mawni men Woppa Guèye, on njaaraama, yo Allah yo moƴƴere. Annabi on woni ɓurnaaɗo winndere, Annabi on woni ɓurnaaɗo.